enenne ɗum noon o wi ɗum noon wonno ko Allah jognunoɓe ɗum wonno ko Allah jognunoɓe ɗum ko Allah wannoɓe hen ko Allah wannoɓe hen ko Allah gollinnoɓe ɗum ko Allah gollinnoɓe ɗum eɗen ñaagui Allah tabaraka wa taala o wi eɗen ñaagui Allah tabaraka wa taala enen ɓe ɓe gacciɓe enen ɓe acciɓe eɗen nde Allah wattata en e ɗum enenne nde Allah wattata en e ɗum hedda en hen o hedda en hen ha ñande tawoyɗen ɓe foof ha ñande tawoyɗen ɓe fof neɗɗo noon o wi neɗɗo noon kala ko gollata kala ko gollata aɗa gollana ɗum goɗɗo aɗa gollana ɗum goɗɗo sa tawani ɗum golliɗo ma ɗo sa tawani ɗum golliɗo ma ɗo a gollanta ɗum goɗɗo gollo toon andu a gollanta ɗum goɗɗo gollo toon kala ko kalata kala ko kalata sa tawani ɗum haaliɗo ma ɗo sa tawani ɗum haaliɗo ma ɗo a wawa haalande ɗum goɗɗo haalo toon a wawa haalande ɗum goɗɗo haalo toon kala ko ganniyantoɗa neɗɗo kala ko ganniyantoɗa neɗɗo so tawi ɗum tawaka e nder ɓernde ma so tawi ɗum tawaka e nder ɓernde ma a wawa anniyanade ɗum goɗɗo a wawa anniyanade ɗum goɗɗo anniya o yetto on anniya o yetto on ndeke noon noon nde kaldata e goɗɗo fof nde kaldata e goɗɗo fof tinno kalda e hoore ma tinno kalda e hoore ma nde kawroyta e goɗɗo fof nde kawroyta e goɗɗo fof ɗaccu ha kawra e hoore ma ɗaccu ha kawra e hoore ma min noddata goɗɗo faade Allah fof nde noddata goɗɗo faade Allah fof ɗaccu ha hoore ma notoma faade Allah ɗaccu ha hoore ma notoma faade Allah nde nehantoɗa neɗɗo fof nde nehantoɗa neɗɗo fof ɗaccu ha neha hoore ma ɗaccu ha neha hoore ma nehano Allah nehano Allah nde mbawa nede goɗɗo faade Allah nde mbawa nede goɗɗo faye Allah on ɗon ma'ana noon yon mana bindi wona mana paɗɗo bindi ala ko jikku tan ko jikku tan ko woni gondigal ko gondigal ko nehondirede ko nehondirede e ɓallondirede e ɓallondirede e heɗodirede e heɗodirede e ñemtodirede e ñemtodirede wondude e guidgol cellugol wondude guidgol cellugol to banggue Allah to banggue Allah sa debbo noon sa gorko sa debbo sa gorko ruhuji o wi ruhuji ko kañum jotodirte e Allah ko kañum jotodirta e Allah e ɓerɗe e ɓerɗe ɗum fadani debbo e gorko ɗum fadani debbo e gorko heddi tan ko gueɗu heddi tan ko gueɗu moni kala e waɗirde mum moni kala e waɗirde mum ko ɓernde mum woni waɗirde ko mum ɓernde mum woni waɗirde mum fodde timmal fodde timmal e keewal ɓernde e keewal ɓernde ko ɗum ɓurodirte o wi ko ɗum ɓurodirte timmal ngal ne timmal ngal ne ko timmude ko timmude to limanagal to limanagal timmude timmude to guidgol to sabu Allah guidgol sabu Allah timmude timmude ko nande e jabde e nande e jabde ɗum ɗo so dañi dañama o wi ɗum so dañama ɓernde nde kala ko heewi ɗum kala ko heewi ɗum an ɗum gaynanima an ɗum gaynanima waɗi tinnoɗen e ɓerɗe he wadde en tinno e ɓerɗe he ƴoccinen ɓerɗe ɗe ƴoccinen ɓerɗe ɗe so ɗum ala ɗo men ɗo so ɗum ala ɗo men ɗo yo en jahan ƴoƴɓe yen jahan ƴoƴɓe ɓe ƴoƴanɓe ɗum ƴoƴanɓe ɗum ɓe jantodirene maɓɓe jantodirene mumen no seeremɓe men ɓe ni hono seeremɓe men ɓe ni ko ɗumne kadi o wi ko ɗumne kadi jeeyi jonde men ɗo jeeyi jonde men ɗo ko ɗum jeeyi jonde men ɗo ko ɗum jeeyi jonde men ɗo ya andu an jaati hoore ma an jaati hoore ma so tawi a tawani tawodiral ma e seeremɓe ma ɗo jaati ma ɗo tawodiral ma e seeremɓe ma ɗo jaati ma ɗo a tawataɓe e nder ɓernde ma ko an tan hoore ma woni e gollude e gollidde e hoore ma ɗum noon wona golle guittuɗe o wi ɗum noon wona golle guittuɗe gumɗo mo anda laawol yakoraki so wona sawru mum so dañanimo ene wiyamo abbo banggue ñaamo abbo banggue nano o hoolata ko yande lekki o hoolata ko yollade e gaska so tawi o dañani on ɗum waɗi o wi ko ɗum waɗi ɗon ɗo ɓernde ma nde yiitodirani e maɓɓe
jibindirani e maɓɓe an tan e limanagal ma an tan e gilgol ma faade Allah e gilgol ma faade nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam gilgol ma faade nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam an tan e jamiroje Allah ɗe an tan e kade Allah ɗe ko gumɗo e sawru mum ganda ko gumɗo e sawru muɗum andu ko gumɗo tan e sawru muɗum ala ko holni ga yande lekki ma yollade e gaska ala ko holni hene makko ko kay o dañ ma o daña gonɗo e sara makko ina feerti ina anni wiyamo rento abbo bange ñaamo abbo bange nano on woni ceerno ma on woni ceerno ma o sa ala on an tan e hoore ma ko sawru gumɗo tan e gumɗo yandu ko ɗum tan noon no mbawɗa waade fof noon kono mbawɗa waade fof hay sa wurtinat jammaji aɗa hoora ñalawmaji silka qur'an aɗa aɗa duumi salatu ala nabi ha hande dey ko sawru ndu tan joguiɗa ko ndu memi ndentiɗa ko ɗo ndu duƴƴi duttoɗa ko ɗum tan dey kono a suwa hoolade wasde yande e lekki wasde yande e gaska yo Allah noon wallu ha jiitondiren e ɓen dañen fokkidde sa yitondiri e maɓɓe a yitondirade nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam daña nuruji makko e barkeji makko e fayduji makko rewa e ɓen yetto ɓernde ma nurɗina gite ɓernde ma holluma ko gite ma pertiɗe ko mbawa yiide holluma ɗum jetodira e maɓɓe golle ma ɗe wona e gollede ina gollide e sirruji nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e nuruji makko e gandal makko e ɗowgol makko e tindinore makko e giggol makko sa dañi ɗum a yahat e jaatima no ɗanniɗo yarata e lawol ni jiya e hoore ma aɗa iwa ɗo aɗa yanta ɗo aɗa iwa ɗo aɗa yanta ɗo e nder maɗa aɗa sertay ɗum ɗo aɗa yantodira e ɗum ha ñande jiiɗa hoore ma aɗa laaɓi e ko yeheteno ko fof ko tuyeteno ko fof e ko ɓileteno ko fof so rewɓe so ɓiɓɓe so jawdi so tuyoji aduna ha gegga e ɗum fof keɓta hoore ma ñande keɓtuɗa hoore ma fof ñande hen a heɓoytu nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kono ɗum noon kono mbiɗen ni de ga giwa ma daña ina walluma nde o rewnuma e ngol lawol neɗɗo so tawi o dumbaɗo ina nodda faade lawol ɗin ɓoggi so firtani ɗum haalantake taw pokkitgol oɗo aduna belaɗe mum ɗe e bakkatuji mum ɗi e tuyoji mum ɗi e cohlinoji mum ɗi mo suwa sertude mum taw o suwa heɓtude hoore makko
taw on heɓtani hoore mum so debbo noon so gorko so debbo ne so gorko sa yeehi ha ko wiyete ɓingu babagu ɓingu babagu natti battinde ɓernde ma ko jiɗanɗa hoore ma ko ɗum tan jiɗanɗa juulɗo ha ɓibama o ko ɗum ala mo pompodirɗa ala mo battodirɗa yitere ko julɗo dañi fof aɗa yiɗani ɗum ko dañɗa fof ina yonma sa yeehi ha woni rewɓe ɓe gonduɗa ɓe ɓiɓɓe ɓe gonduɗa ɓe jogaki batte e ɓernde ma ko ina sohlinma hakkude ma e Allah hanma huccidde Allah sa yeehi ha nawle mum kodduɗa o natti battinde nawlagu ngu e ɓernde ma aɗa wawi gollande mo no gollirtaranta hoore ma ni aɗa wawi yiɗandemo hawrede e weldede e wondede jiɗiranɗa ɗum hoore ma ni a hettima hankadi kono noon ɗum dey ko ma daña haaju e ɗum dañane mo ina walluma e ɗum dañamo ine walluma e ɗum ɓiɗɗo o wi ɓiɗɗo e haadimu e joom suudu ɓeeɗo tato goto e moƴƴuɓe wi'ino e deftere mum ko wiyete malu ko wiyete dañal ko wiyete naftorade moƴƴo ɓeɗo kewani dañde ɗum moƴƴo moɓe gondi o ɓuuri hewde tawata ko ɓe jiyatamo so ɓiɗɗo jibinagu ngu rewa hakkude makko e ɗum so joom suudu gondigal ngal dewgal ngal rewa hakkude makko e ɗum so haadimu poddaɗo e suudu ene jogui coftirɗe on bashariya ceerno rewa hakkude makko e ceerno e kewani maldede e dañde ɗum kono noon so Allah wallima ha a yitiriɓe Allah a yitat lawol yo Allah won ballo andu koddiɗo ma on woni fofof ma ƴewɗe geɗe kalaɗe ɗo ɗe no mbaduɗa hen e hoddiɓe ma e ɓiɓɓe bamma en ɓe ƴewno mbaduɗa e maɓɓe sa tawi no haala ka wini noon goruɗa e maɓɓe andu a heptima sa tawi wona noon sa ruttima daɗo gongol ganniyoɗa fokkitande on haaju ha o heɓo ha juulɗo daña sago mum e ɓernde ma ha juulɗo daña sago mum e juuɗe ma ha juulɗo daña sago mum e ɗemgal ma kisa e jawdi makko kisa e tebbuli makko kisa e rewɓe makko kisa e haqqe makko ganda a tongitima heddi ko ɗannade fokki kaya e Allah ñande laɓɓinɗa ñoriɗa ekkitade ɗum ñande hen Allah tawtuma daña ɗum tawa tampani kono mi wawata ɗum waɗotako ɗum wonotako ɗum newotako waɗotako ɗum wawatako ɗum maɗo kala ko mbiɗa a wawata ɗum an wi a wawata ɗum ko an wi a wawata ɗum noon a wawata
kala ko mbiɗa a dañata e dokke Allah an wi a dañata ɗum noon a dañata neɗɗo kay wiyata mi dañata o wi neɗɗo kay wiyata mi dañata neɗɗo kay wiyata o wiyata mi wawata neɗɗo kay wiyata mi wawata tawa ko moƴƴere ala ko fellit ka dañowo dañrowo Allah ko jiɗɗa e Allah ko fellit ka bawowo jamiroje Allah de fellit ka bawowo accude kade Allah de ngal pellital koye maggal Allah tawtanma gollirma ɗum tawatinaani salli ala ñalawma hannde o beltagol o wi ko beytagol ñalawma mo jaɓɓiɗen moƴƴere ko ñalawma ƴiwirannode ɓuri noon ni eɗen jettira ɗum Allah ñalawma dokkal o wi ko ñalawma dokkal ko ñalawma kisal ko ñalawma daɗal ko ñalawma ɓural ko ñalawma ɓural ko ñalawma moƴƴo ko ñalawma moƴƴo ɗum keblaniɗen joni o wi ko ɗum keblaniɗen joni o ñalawma emen hande e meɗen hande o ñalawma emen hande so ñalawma badiri artanno ko noon o wayi emen hande o ñalawma emen hande so ñalawma mo alqur'ana jippino artanno o ñalawma ko noon wayi hande moƴƴereji ɗiɗi o wi ɗi moƴƴereji ɗiɗi woni dawol meɗen ñalawmaji ɗi artira barkeji ñalawmaji ɗi e nuruji muɗum e fayduji muɗum e yaafuyaji muɗum gila nden o wi gila nden ɗiɗo ñalawmaji ne ko kemnoɗi ɗum Allah rokki gila ñalawmaji ɗi Allah rokki ko haala ɗo ko fof wonande leñol ngol fofof mofti ɗum e nder ñalawma he noon ñalawma jippagol alqur'ana wayi o wi ko noon ñalawma jippagol alqur'ana wayi on ɗon ñalawma ñande hen hawruno koye jamma leylatul qadri en ganda jamma men jawtuɗo hono wadde ɗum kono kanko jamma leylatul qadri wonno ñalawma o heɓino on jamma hunde fof ko faano e leñol ngol e moƴƴere e gandal e sirru e nuuru e faamu e dokke aduna ñaame ko yare ko fof o wi fofof ina mofta e on jamma fofof ina rokka e on ñalawma eɗen ñaagi Allah noon nde Allah waɗata oɗo ñalawma nando on toon ñalawma jaahi rasulillahi indallahi ñande badiri o wi ñande badiri on ñalawma ne noon wayi Allah andi ko ñalawma o hawruno jamma ñalawma alqur'ana o ɗum kam jangtama nanama o wi ɗum kam jangtama nanama andama ko leylatul qadri jamma leylatul qadri weeti woni ñalawma mo alqur'ana jippino koye on jamma weeti woni ñalawma mum ñalawma badri o wi ñalawma badri habraka wonde on jamma ko jamma leylatul qadri kono noon habrama to deftere to rendinama toon woni jamma gooto jamma jippinanoɗo alqur'ana o on woni jamma yawmal badri ñalawma badri noon deftere nde habriri o wi wama anzalna in kuntum amantum billahi
إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا صدنقوم ديني الله وما أنزلنا إكو من جبني على عبدنا إدو مچدو أمن يوم الفرقان ñande badiri o ko min jippinno ñande badiri ko soɗon gonɗini ɗum o jippinno ñande badiri noon o wi ko jippinno ñande badiri noon haalaka hen jamma leylatul qadri kono alqur'ana ko jippinano ko habrama kam ko jamma leylatul qadri wonde kadi koye on jamma on ñalawma jippina e jamma mum ɗum noon o wi ɗum noon ina hawri to mbaadi ina hawri to limore balɗe ɗe sappo e jeeɗiɗi ewa an haalaka jamma o kono ina nandi wonde jamma o arti ñande hen sabu ko oya jamma watta e oɗo ñalawma tawi duuɓi sappo e joyi ene hakkunde maɓɓe ina nandi wonde kay ina arti ñande hen leylatul qadri ina faamo ɗon tawde ko jangtewol Allah wonde koye on ñalawma alqur'an jippino jangtewol makko e ɗum holli ko wonno to fof hay hunde heddaki ina waɗa ga hay hunde heddaki o ñalawma noon ina nandi hen subaka o ene nandi hen naange ene nandi hen bel wetto o ene nandi hen Allah noon andi kono ene nandi hen ɓerɗe julɓe e ruhuji mumen ene tijji ene coyi dokke Allah mawɗe e moƴƴere Allah gila jamma hanki faade ñalawma hande faade subaka o ina nandi wonko ɓerɗe ɗe coyi wonko ruhuji ɗi coyi e moƴƴereji Allah yo Allah waɗ nandugol ngol ko nandugol gonɗugol ko suudi e ko feeñi bi jahi rasulillahi indallahi barke cheikhna Ahmad Tijani ya andu noon kala ko jikkuɗa e Allah ko ɗum jikkata e makko kala ko jikkuɗa e Allah e moƴƴere ko hono ɗum jikkata nawa hono ɗum tan ƴettata nawa hono ɗum tan nokkata nawa moƴƴereji Allah ɗe o wi moƴƴereji Allah ɗi kala ko jikkuɗa hen Allah ko ɗum jikkata nawara ko ɗum ƴeftata nawara moƴƴere nde o wi moƴƴere nde ene jikka no feewi ɓerɗe ɗe yo kebloro noon haajuji ɗine yo keblire noon ko holle Allah e ñalawma he haaju ɓurɗo mawnude o ko nde Allah faaboto leñol ngol e diine maggol hankadi ko fadano e ko tijjano fof nde Allah newnata ɗum ɗum hankadi yetto julɓe ɓe ɗen ɗon teddule ɗen ɗon dokke e ɗin ɗon sembeji e ɗin ɗon konguji e ɗin ɗon konguɗi ngal toon gandal ɓeɗe ɗum yetto hankadi leñol ngol
leñol wallire laɓɓinirede ɗum e moƴƴinirede ɗum e fewnirede ɗum e foccirede ɗum e huccitinirede ɗum faade Allah ha ngol yooɗa ha ngol moƴƴa ha ngol wayano nelaɗo Allah yiɗirno ni sallallahu alayhi wa sallam sinno ko naatde aljanna tan ngol rokkira koyo ngol naat aljanna to ñalawma darga ngol waɗete ko sappewol keeringol ina habra ha e capanɗe jeetati ko sappeji keeriɗi saabu jurumnderu Allah e maggol Allah kadi habri hen wonde kangol ɓuri leƴƴi ɗi fof ko kabrugol Allah o habrine kadi e hadisul kursi wi ummatun muznibatun wa rabbun ghafurun ko leñol kewgol bakka kono ngol dañi ko jomiraɗo kafrowo bakkatuji jaafotoɗo ɗum fof dañama ɗum fof nanama dendagal annabaɓe yawtuɓe ɓe fof annabi hen fof ina wodeteno jeeyede e leñol he tawani o nelaka ina wodeteno ɗum ina wodeteno yantodirde e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam waɗi fasasi ceerno men on ina joofo ɗum o wi nabiyun tamannat ba'thahu كل أمة نبي ko annabi mo ganduɗa tamannat ba'thahu ina ɗaminino ina wodeteno nelal makko ngal kullu ummatin kala leñol e leƴƴi jawtuɗi ɗi ina wodeteno tawa ko kangol woni mo nela e maggol walakin Allah rokki en ɗum wa nahnu enen ɓe ummatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bidhalika o wi e ɗum ɗon ko haala min baynihim fusna ɗo hakkude leƴƴi ɗi woni ko maldaden ngal dokkal Allah rokki en ngal ɗo dokkal jettirangal Allah o wi'en jettirangal Allah waɗi tinnoɗen hankadi ɗum waɗi en tinno hankadi ganden ɗum keblanoɗen ɗum pellitanen ɗum ñemtindemo e yiddemo e abbademo e yantodirde makko suuɗi e men eko feeñi e men fof gila jaatiji men ha e ɓesguji men ha e jawɗele men kala ne jiɗɗa pellitɗa ganniɗa dariɗa ñoriɗa dadiɗa abbademo o arante o nangay jungo ma o walluma ha jettoɗamo o wi ɗum noon tinnoɗen no moƴƴi comci e zamanu comci ɗi hayso daɓɓi zamanu o hayso bon alhaaliji ɗi hayso jiiɓima moƴƴereji hayso famɗi sanni noddoɓe hayso famɗi tigi kono noon omo tawa omo woodi omo dari kala portuɗo jungo o nangatane jungo mum o fooɗa ɗum o artira ha ɗo dari ɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗum waɗi wata neɗɗo wi mi handani hen wona min wiya